ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɗiyankoɓe télé mbedda mbiɗa sikki on jii ɓeɗo dillere on jii ɓeɗo yimɓe sikki ala hande wonnen koye jammaji walla ñalawmaji kono unité national sen mbi unité national mbiɗa sikki unité national ko foof len nder saabu yimɓe so ndenta hen mbawa hebde haydara hande noon télé mbedda arino ɗo gam kañum adduden participation mum e yidde e hol aada e cosaan jammaji fina tawa woni jammaji culturel so jammaji culturel ndendinama e unité national kadi ko sukaɓe tokos ɓe goni ɗo mi sikko on jii ceeno ɗo on jii population gonɗo ɗo hay goto heddaki mawɓe e sukaɓe foof nen ɗo kadi jamma hande vraiment ko jamma mo ganduɗa hoorema ko jamma mo yejjittaki ko jamma naata o nder tarikaji Mauritanie saabu unité national wona caakan hay hunde wawa gasde taw wondani unité national noon télé mbedda arino ɗo hande ene wonde les caméraman les preneurs de son dendagal haralleɓe télé mbedda hande nen ɗo uniquement gam arde mawninde jamma hande o mawninde ko watte ko ɗo ne wonno unité national ko hen gueɗe min fof mba yaltu unité national ko hen mo leydi wawa ɓamtade unité national so ala e leydi wawa yarude yeeso unité national so ala yimɓe mbawa jaggodide mbawa liggade ɗum noon bandiraɓe unité national wona caakan mbe sikki on jii o sen on jii ko woni ko ɗon kecce ngala e unité national en jetti organisme ɓe ɗiɗo jammaji en jetti woppuɓe haajuji men e hammuji men gaari ɗo gam mawninde ɗiɗo jammaji vraiment minen télé mbedda minen gonde mon ɗo haɗo programme o haɗo foof te wonko woni yeeso ha heewi kadi ko ganduɗa hoorema ko important saabu ko woni ko ɗo gonga ni sukaɓe nen ɗo kono koɓe mbaɗata ko mawɓe ponno ɗum wadde saabu unité national ɓamtare wawa leydi wawa ɓamtade taw wondani unité national gummoɗen daroɗen liggade leydi men doole leydi men ko dentangal golle men ha wuura leydi men kanji woni yata yakare janggo men min komi pullo alhamdulillahi rabbil alamin banda men mbeɗa yiɗi paamen gueɗel so ñamde maaro harmani pullo resde ɗum capato harmani hadi jettu yo wonko kalanɗade e hakkude men يا وني موريتاني هاي بلادي أنا 4 أعراق مجتمعة 6 مليون 5 أعراق 3 راعيها راعي مونوبيوان وولف وصوني كيف وفلان ياك ما زين منه شيء خاصة أنا هاي وركتي إياها أنا هاي وركتي إياها ديوانية télé mbed télé mo ganduɗa hoorema ko toujours ko dari ɗo e mawninde programme uji ɗiɗi ful surtout hono émission mo ganduɗa hoorema eɗen ini ɗum hol janggo men hande Allah waɗi hen kawɗo artiste mo ganduɗa hoorema hay goto hande wiyata hooli o grand artiste Mauritanie fof ne waɗi ko watte makko hakkille sababu nde golle ɗe o golloto e pulago yimɓe fof ne ambo findina ambo weltina ambo ittani hay amo safrini hay ñawɓe woni grand artiste eɗen gandi ko wayno ɗum ɗo sene waɗa en dañi hawrude hono Jules Kouyaté vraiment ko weltare mawde hande min dañi minen télé mbed donc mbeɗa hinno haɗo ko jogoɗɗa wiide bandiraɓe yeeɗiyankoɓe télévision mo darma ko télé mbed e hono unité national batteɗo ɗo hande e jammaji mbaɗi ni ko weeɓani rendinde ɓiɓɓe Mauritanie foof gam ko fate e dental e ko ganduɗa hoorema ko ɓamtare holko joguiɗa kada ɓeyde hen eyyi ko adi foof mi weltima kadi mi weltinima kadi télé mon o ɗum ɗo ko innovation mawɗo kadi jeeya kadi ko ɓamtata Mauritanie sa ƴeewi hande nder aduna o ko télévision en ligne ɓuuri wawde dogde hande yimɓeɓe ɓuurani hewde temps yebde télévision ganduɗa taw nanggata ɗum koye antenne mais mo jiiɗa foof hande nano jogui téléphone mum portable ene connecti ene yeeɓa téléji mbaɗi ni kadi minne ko jiimi on ko vraiment ko weltare kadi holno jiirumi spectacle oɗo ɓeɗo sukaɓe ko wiyete ko sukaɓe so laaɓi juuɗe ñamdata koye mawɓe machallah sukaɓeɓe aɓe jiiɗi kaɓe mbaɗata ko aɓe mbawi kaɓe mbaɗata ko aɓe jogui needi min mbeɗa wawi widema koye unité national jeeyami nde tawno ko yimɓe horsimɓemi teddimɓemi hay hanki tan min battidi réunion kala ko garmi somi wiɓe pirte ɗum ɓe pirtat somi mbaɗe ɗum ɓe mbaɗat par ce que sukaɓe nehiɓe no jiiruɓe spectacle o ko pular wiyata ko ɓuuti holliri oɗo jamanu hande machallah yimɓeɓe nana belti ko hunde wayrude wadde ɗo e PK vraiment min kam ko joguimi ko mbeɗa wiya hen tan machallah kadi yo Allah noruɓe yesso donc mbeɗa sikki bandiraɓe paami hawrude ndanan baɗni en kalata aduna wawa famde mbeɗa sikki hay mo yiyani mbarodi nani guiddago mum sen kawre oɗo ene wayno en dañi fartangue mawɗo ko watte koɗo hande enen en dañi hen ene wayno ko jiltanɗen koye jamma en keeɓi ɗum nde wonno en kawre Jules Kouyaté kadi mbeɗa sikki so wiyama Jules Kouyaté kala ɓiɗɗo Mauritanie walla ɓiɗɗo Afrique najo mo ganduɗa hoorema on ene welto eko fate comédie ene welto eko fate théâtre e fina tawa so
ari haɗo makko ɗo ene wayno ko yimto ko ene wawi heɓa ɗum ɗo kadi ka ceerno min mbiyata ka ceerno saabu ɓeɗo ko mbaɗata ko ka ceerno mabɓe minen kam noon min mbiyata saabu an min o ko an eɗi ɗum anduɓe kamɓe hono programme uji mbaɗi ni beele ene laamu ne foti arde hen ballal mum walla ko volonté yagal tan walla hol cikkuɗa ɗum ɗo beele so fotani wawde waɗede ha ɓuura ɗo yuɓɓude ha ɓuura ɗo organisé ha waɗi ganduɗa hoore ma taw ne waɗe nokkuji mawɗi saabu ko watte ko ɗo wona pullo wona soniji wona caɓa ko ɓiɓɓe murtanna fof ndemde ɓe mbaɗa ɗum donc beele oɗon jogui yakar janggo jamma laamu taw mon gam mbawon mawninde hono ɓeɗo eyyi laamu kam en kolli Allah laamu men ɗo en kolli Allah culture yahani Mauritanie no hanniri ni culture o wonto heedi to ɓuuri hewde wonto tan to heedi ɗum kam sen kaali tan famoma paam mais ko heddi ko koye gollal sa golli tan aduna yiyamba sa darade aɗa fada ha laamu walluma hande ko wayno troupe pinen pindinen nana golla nana waɗa min paɗani laamu kadi min meeɗa heɓde mbuuɗu laamu joni o ko gollal tan eyi vraiment min kam ko weltare kadi mi présentement o ko membre de pinen pindinen yimɓe aduna o fof andimo Demba Sarr artiste comédien kadi ko en même temps ko secrétaire nder pinen pinnen vraiment kam minen kam min jiiɗi ɗum ko weltare mbeɗa andi ga kanko ɓuuri kam wawde haalde sa welama kadi dokkama kankone o woto ko haali hen noon yeɓiyankoɓe télé mbeddo mbeɗa sikki on nani Jules Kouyaté ko haali ko vraiment minen kam min dañi weltare mawde hawrude ganduɗa hoorema o hande hay goto wiyata moni o saabu ko baɗɗo ko ganduɗa hoorema e nder culture fulɓe e nder Mauritanie jeddi ngala hen ɗum noon min jettima min beltanimama minen mbima kadi ya jokku golle kadi minen ñaago Allah joom baɗe bawde baɗowo ko weela waɗa ɗo weela nde rokkata on wawde yettinde pandaji joguiɗon ɗe ha aduna o wawa tigui andude ko gonɗon koye dow mum wona caggal vraiment minen jettuma minen duwonma minen ñaago yo Allah nawru troupe mono yeeso kadi wonɓe ligne taw ko yeɓoɓe télé men télé mbedda ena inchallah minen kala ɗo mbaɗɗon programme so noddi amen nomin gara min noto ɗum ɗon Demba Sarr hande eɗen kuccire télé mo ganduɗa hoore ma ko télé mbedda télé mo ganduɗa hoore ma woni koye réseaux sociaux kadi ko télé mo ganduɗa hoore ma ene dilla e événement ɓiɓɓe fof yono yewtere minen jogui hen ni jewte emin mbatta taw koye ko jingande fulɓe yo fulɓe hande yo aduna o andu fulɓe kañumen en jogui valeur joni noon hono jammaji baɗɗi an holko wiyata bandiraɓe en tant que pillinen gonɗa en tant que Demba Sarr mo ganduɗo ok merci beaucoup donc min ko mbiyami hen tan ko gueɗel gotel par ce que ko wayni eɗen cohli ɗum à chaque fois par ce que ɓeɗo koɓe sukaɓe déjà a faami wayno koɓe puɗɗi mais ɓe wawi wide hande c'est wawi ɗon 3e walla 4e édition ɓe mbaɗi ko wayni hen e nder PK enen ala ko joguiɗen sona PK ala ko jiiɗen sona pulago donc sen gumminan ala fof garoɗo umminana men ɗum donc eɗen moƴƴi à chaque fois jogoɗen des idées baɗini hen sukaɓe dariɓe darniɓe leñol ngol a faami mais le plus important woni holɗum min ko kewmi haalde à chaque fois somi jooɗi métier woni holɗum il faut que fulɓe ɓe a faami wawɓe wallude ɓe il faut que ɓe juuroto ko mbatten ko par ce que ɗum ɗo weeɓani woni alɗoɓe leñol ngol exactement wona volonté voilà il faut que ɓe juuroto gueɗe kadi on foti jogade sponsor uji ganduɗa c'est ça exactement par ce que enen hannde ko mbatten ko fof enen mbaɗa ɗum koye meɗen faami ko enen pellit eɗen mbaɗa tan mais hannde so woodi no gummi tan nanggui hen ma wod no wayi faami par ce que volonté o nan ɗo technique o nan ɗo ligguey o nan ɗo mais ko walloɓe woni ko jeeya pour l'instant wallahi faami donc ɗum woni probléme mais ɗum ɓeɗo sa félicité par ce que weeɓani ƴefta temps fof mbaɗa e programme juste et puis ko gratuit wona payant ko libre pour yimɓe mbaɗa mbawa yiide ko mbaɗata ko woni donc c'est sa félicité quoi vraiment holko mbiyata télé mo ganduɗa hoore ma ko télé mbeddo kañum nene dari par ce que minen koye volonté yagal tan min jahata exact oɓe ummi ko Tariq ɓe ummi Arafat ɓe ummi partout min ndendi min mbaɗi équipe gam darnade leñol ngol e arde événement ji baaɗi ni saabu sa ƴeewi hande ko woni ko ɗo hay goto rendani e goɗɗo nokku minen koyemen minen jiiɗi saha e sappo hawrude waaɓe no mon min dañoy mumen ko ganduɗa hoore ma momin mbawa hollude holko mbiyata équipe télé mbedda équipe télé mbedda ko mbelmiɓe ko gueɗel gotel bon courage ɓe nanggui ɗon mbasa woppude par ce que hande ko holɗum min ko hen jeeya par ce que min ko boni go foof audiovisuel mbaɗa ɗo ɓeɗa andi ko woni hen ɗum ɗo weeɓani c'est pas facile batton ɗo hen ko wallahi c'est pas facile mais ko mbawa wiide on tan ko courage mbason découragé ade jaggo to nangguɗon ɗo tima inchallah ma moƴƴi c'est sûr et certain ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbe sikki on nani ko Demba Sarr wi ko on nani ko Jules Kouyaté wi ko sikki ala hande dañi fartange mawɗo hawrude ɓe gandanɗa ɓe hoorema so gonani yeeso gonani caggal
wadde ko weltare mawde dañƴen hannde ɗum noon équipe de télé mbedda gila to caméraman e preneur de son réalisateur ononne on jettama on mbiyamen jokku golle vraiment ene wayno mission o timmi min kam to dama part mbiyen ko mission o timmi saabu sen kawre ɓeɗo worɓe ene wayno ko jilten ɗen ko e jammo en keeɓi ɗum ɗum noon mi yetti heɓɓe machine aji ɗi e wi ɗon kadi yo Allah hokku en enen foof sagoji en ha mbawen jokkude ha leñol wawa famde darde joguiɗen nde saabu darde joguiɗen nde ko jihaji hay goto uttata ko pelliral te haade pelliral no woodi tan foof ma are yo Allah hokku en wawde jokkude mission o weltanade on e wi ɗon kadi inchallah ça va aller On est là avec Idi Lenek. Idi Lenek, c'est un rappeur qui cartonne dans sa génération. Idi Min, mi Dedo Balle, mi nani a yaltini un mixtape. Et mixtape, il paraît cartoni. Bid kalna kam c'est des mixtapes d'Arthur John. Si, avant Beral, mi salmini bon, à tous les téléspectateurs, madame Yebobe Fof. Bon, mi mbadi mixtape o wiire ko jokku gollema. Et puis jokku gollema ko mixtape godma mi mbadi ak Zen Record avec la partenariat aussi de Obama Pro. Kam fo ben hen be balliti et puis affaire vraiment yarin for yarin ni. Mi nani kadi ya nani label Zen Record sam juumani. Mbeɗiɗ kala kam seeɗe label Zen Record sa jogui quelques infos. Bon Zen Record ko label goto gandanɗa hoorema gonɗo e fuɗɗade bon et puis nane job et puis kadi inchallah rabbi maɓe jiiɗum ko amin hen bon le premier inchallah min poti yaltinde new track ni wiye il est temps job nan ara clipage et tout ça amin hen quoi Zen Record ma ya yes inchallah rabbi inchallah en ñagande yarar yes inchallah kadi ma ya yes inchallah mbeyiɗ kalna kam seeɗe jammo no jirɗa ɗum bon jammo moom ko jammo association unité nationale bon à l'occasion de anniversaire mabɓe bon ko jammo goto gandanɗa hoorema feu. Donc enen ene gonde le président général de unité nationale Amadou ça va bien Arsène. Il paraît qu'Amadou président unité nationale. Oui comme un président international. Comment idée o ardema ha mbaɗa organise ɗum ɗo fof an goto walla y a d'autres personnes qui t'ont aidé à faire tout ça? Bon l'unité nationale c'est l'union fait la force dental woni dole comme no halpirren mbiyatni so kala nanɗo unité national so arani ko kañum ambi hoore mum par ce que pullo mum soni ko olof e hassaniya haalata ko la Mauritanie quoi. Ok wadde ko ni tan idée o arduma mais min mbeɗa yiɗi andude kalna kam réellement holko woni unité national comment idée o no ardema ha mbaɗa wadde ɗum ɗo fof so tawi ko an goto tan waɗi ɗum walla ɗum jogui yimɓe woɗɓe mataw en dakkan mon hen walla gueɗe mbaɗi noon. Bon international so ko Allah miiji ngo fuɗɗi ko banggue jinnaɓe kadi min jii Mauritanie no wayni tan pullo so yeehi banggue olof yeehi banggue sonique yeehi banggue comment dirais wolof yeehi banggue hay goto heddoraka leydi ndi il faut noon min gonda min denta min liggo leydi ndi min pamodira. Ok merci a jarama mais hande c'est votre premier anniversaire n'est-ce pas? Oh c'est la première anniversaire d'unité. An banam dem ça va a goto international oui comme membre international ko ɗum ka vice président walla ka ɗum non comme membre seulement e ko mbaɗa haalande mi international bon international ala ko min jogui hen komin ka sona weltare moon min jogui hen guila min naati hen min jeyani hen caɗele min dañani hen caɗele aussi yimɓe foof foti membre uji foof foti. Ok on garama yaari yes inchallah merci no mbimon ni tan mo artuɗo e quelques personnes pour recruter quelque chose donc on se retrouve dans un instant inchallah. Daki taw hajoni mi waɗani bone hajoni mi haalani bone mi fuɗɗani taw ene mi sohlani jam waɗe ɓe cohlani jam mi waɗata jam ɓe mi rapani taw waɗe kadi sina natani bone wonko ɓuuri bone miɗo jandi ɓurne ladde yenda timo wonko suka kumɓe wona hunde fewre wona gueɗe geɗe wona kene yaɓo yalo ene bone heewi famde ɓerde famde yimɓe famde mbiɗa wonde jiɗa wona wonko bonde rento moɗo juta bone kewa batte e mi fuɗɗani taw. Authentique ça va? Yeah, salam alaikum. Bandi diplômé. Hakile bo. Oui, ça va bon. Minani il y a quelque temps, yaltini un EP gor ha eskolawol. Ko mbaɗa haalande me oɗon EP? Ba EP o déjà cikkumi waɗi hirande fawde. Jonto kaldere noon min goni kay pour site EP o. Min goni kay mixtape inchallah. Nana ha eskolawol wonno jusqu'au début. Min jinno juste wadde ɗum début comme que pour andinde yimɓeɓe ko joni min puɗɗi te min kaɗani ɗo ko inchallah. ew cikkum kam EP o yalti alhamdulillah machallah mbiɗa sikki kam aɗa him pay ko hirande seeɗa 2020 e mbiɗa sikki kadi mataw wonko yimɓe paadi wa sara mixtape nan ara walla goɗɗum e goɗɗum si emin hen kay ligguey o min goni tout le temps ko hen min goni jamma e ñalawma emin ɗamini hunde soit mixtape walla album walla min ɗamini goɗɗum kam ne yalta joni inchallah ene ñaaga hande ari ɗo e PK11 participe de journée culturelle mo international organise ko mbaɗa haalaniɓe international
en fait pour amin bon étant artiste to yimɓe mbawi noddudem foof ɓaade ko yimɓe hono ma ko yimɓe tinɓem jooɗi ha tinimama ha noddimama ala ko mbawɗa waɗande men sowna arde beltina hoorema ko eyyi donc min ko participation joguinen par ce que min unité national ko ɗum cohlumi jinmi ko yimɓe fof gona gotum jinmi ko ɓamtare leydi ndi jonko somi noddama e ɗeɗo gueɗe mbawmi tan ko softande ɗum ok hande a participe jammo i paare ko weeli ko mbaɗa haalde jammani ɗo ɓe beltini kam taw ko haalde Allah ɓe beltini kam par ce que min mi sikkano ɗum ɗon ni par ce que kamɓe koye mabɓe mbino ɓe cikkano taw mami are plein air affaire ɗon min haalniɓe ko minen fof ko min gotum et que y avait pas de différence kaltoɓe cohli kam mi arat ɓaade ko ɓe noddi tan ko dental mi arat et mi ari aussi je ne suis pas déçu mi weltima no fewi mi andi pekkanaɓe nanɗo et puis komin wattoɓe goɗɗum inchallah ɓe cikkama weltima e fansuji ma wonɓe ɗo hande ɓe weltima no fewi ben c'était ça le but comme no mbimon ni tan momi recruite ɗo kel yimɓe kadi wasta kadi yimɓe ndewa e gurdam mabɓe raprime donc bandiraɓe restez branché joni joni eɗen gara à tout de suite ya andin mbeɗa bandiraɓe kala mbaw ƴew yonta hande almuɓe yahoɓe ɓorna kippaɗe ƴew yonta hande rewɓe hoyniɓe Europe walla France jejjiti worɓe fuutankoɓe ƴew yonta hande ɓe gussime diine men ɓe jaggani aadaji men ɓe durni miijoji mabɓe tan ko alanaɓe nafoore heewi rewɓe serɗaɓe walla parmiji cumɗi sababude Facebook walla WhatsApp ƴew yonta hande ɓe rippoɓe e leydi ene cikka ko kañumen tan mbaɗana ɓoy joɗaɗi ma won ko Allah holluma yonta It's DJ Black Mix on the mix. joom suudam a yii ko Allah holluma e yonta hande goo mi wiyani min mbimi ko Allah e nelaɗo makko kaari to gule ngala o debbo jaltuɗo galle mo fiilaki hoore kuddi maleykaji haw natta galle o gorko dippo e ndi leydi ene sikka ko kañum waɗana ƴeewe tan yonta hanki ɓe jaggani aadaji men ɓe ndewi koye gurdam tubakoɓe ɓe jaggani gonka men ɓe ndewi koko nafataɓe o almuda ko kanko wonto yetta ceerno gonga wotani so wona ko hummi e deftere Qur'an ko heddi fof ko fenani wadde ko leeɓe aadaji men ko leeɓe holko woni darde men ko leeɓe yiyande men eskey Fouta hanki weli farnorade koni ko Fouta hanki weli andude ngare tumneɓe ko majjere tigi humi ɓeɓe elaji unité national ene ñaago kala wonde yonta hande ko garta yonta hande mi salminima juurima mi weltima vraiment hande ko weltare tan te foof yiyama ɗo pulago yiyama ɗo vraiment dal cosaan foof yiyama ɗo donc min gari ko notitade hunde no handirta vraiment min kam ama par hunde nde weeli jirwi no handirta ni tigui rigui te garalam ɗo ala nimsa hande vraiment te no min mbirmom ni tan hande kadi aussi inchallah donc kadi mi ñaago Allah kadi prochaine fois kadi ko wayni watta kadi mi jaha mi nori ko wayni par ce que wayni ne findina ne nawa pulago yesso vraiment ne nawa pulago yesso kadi on calminama on juurama e télé beddo kadi vraiment mi weltima ni ene ɓeyda vraiment ene ɓeyda coftal kadi ene ɓeyda ko heewi e nde aduna o vraiment min ko weltare tan dal ko weltare min beltima donc mi sikki on paami Moussa wi unité kañ wiyen tan ko weltare yiyen ko nimsa alna ɗumen bismillah assalamu aleykum rahmatullah assalamu aleykum dental fulɓe mi salmini téléspectateur fof comme no gowɗon wiide ni tan so pulago notti tan ko kala biyaɗo haalpulaar fof ne foti darade hen kadi nodduɗo min ɗo henno ko neɗɗo amen koye amen jeeya donc kadi so neɗɗo noddama neɗɗo so yeyimo teddugal aɗa foti ɗum teddugal ko bellama komin jii ko kadi ko international tigui ko international mawɗo woni ɗo kadi yo Mauritanie fof ne foti nangotirde gonen ɓiɓɓe yumma gonen ɓiɓɓe baaba ganden kadi ko enen goni jeunesse hande enen kadi goni jeunesse janggo enen nawrat aduna yesso enen nawrat leydi yesso noon mi salmini on mi juurima on ko weltare tan mi weltinimo télé bedda mi weltinimo télé bedda mi hannirta ɗi tigui rigui
te yo Allah nawru ɗum yesso yo Allah hol waɗen kadi jittirɗen Allah ya barka Allah nelar mum kadi yo Allah nawru yesso hano hanirtini tigi rigi ɗum noon télé mbeddo ene wayno on jiiɓe ɗo worɓe yontaɓe machallah. assalamu aleykum. ha joni kadi en garti ɗo e uniquement gam mawnide jammaji unité nationale enen gonɗo e bébé sek le grand artiste debbo mo ngawle ngaran debbo mo daaba e bile men ɗum noon bébé sek holno jirɗa jammaji ɗiɗo? jamma hande o sana weltari saabu sukaɓe ɓe ko dariniɓe leñol ko dariniɓe aada e cosaan kalkeɓe daari enen pot dardade men balle men kem daari ko wonno ɗum enen ɗum guuraten ɗum min guurat ko ɗum min pot darade ɗum ɗo hande minen belti hen samin gari ɗo samin joini no moƴƴi saabu eɓe noddi amen en battetugal eɓe noddi amen emen gar il faut ko min gar min noto sukaɓe ɓe ɗum ɗo ko fandare moon ko ubbirde pulaɓe ko yoltude hujjaji men ɗum noon ne foti waɗede ene fottinade enen fulɓe enen ɓiɓɓe fulɓe fof en poti ummade sukaɓe ɓe kalkeɓe jaggen daroɗen ballen ɓe jagganen ɓe juuɗe eɓe mbawa yarude yeeso keɓe mbiɗo ko wawa yarude yeeso inchallahu rabbi. donc yimɓe hen koɓe télé mbeddo mi siko on nani bébé sekko haali ko vraiment ko artiste mawɗo woni ɗo ko artiste mo ganduɗa hoorema hande e nder Mauritanie hay goto wiita hooli o ɗum noon bébé sek télé mbeddo no wima ya jokku golle e unité nationale so wiyama unité nationale ko dental safalɓe jolfuɓe e soninkuɓe serraɓe unité nationale rendin ko ɓesgu Mauritanie foof vraiment jammaji mbaɗi ni ko jammaji gandanɗa ɗi hoorema ko ene ñaague nde jokkata saabu ko hen foof wawi dañede leydi wawa ɓamtade taw sukaɓe mum ndentani ɗum noon bébé sek télé mbeddo no wima ya jokku golle merci. bandiraɓe yiiɓe hen koɓe télé mbeddo mbeɗa sikki on paami ngal ɗo dental mon paam tigi tigi wonko woni ɗo holko woni ɗo woni ɗo ko unité nationale e rendinde ɓiɓɓe Mauritanie e rendinde rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe gam hollirde valeur unité nationale saabu leydi wawa ɓamtade taw yimɓe ndentade donc hande eɗen kuttini ɗo e ceerno Mountaga mo ganduɗa hoorema o ko dillowoy ko fate art ne dilla e nalankagal ne dilla e affaire théâtre ne dilla e affaire kala ko ganduɗa hoorema ne nawra Mauritanie yesso ene wayno ceerno Mountaga ko hen dillata. ceerno Mountaga holno jirɗa jammaji unité nationale ɗiɗo? Voilà, ko adi fof ko weltare mawde. Je suis très content vraiment de participer à ce genre d'émission avec Télé Mbedda. Donc j'entends souvent Télé Mbedda. Moi, je me nomme Mountaga Sall, de Mountaga Développement. Ande machallah jamma ko vraiment je peux pas exprimer ma joie parce que jamma beldo kadi jamma kadi vraiment mo yimɓe panno jamma e jammaji quoi parce que quand on parle unité nationale ko gotago leydi donc so ɓiɓɓe fulɓe ndenti sonikeji ndenti Hassania Jolfo Bambara donc parce que c'est la Mauritanie donc c'est la Mauritanie qui gagne donc son ƴeewi duuɓe kiitali ko ɗum yimɓe kaɓanto par ce que Mauritanie wawi fewnu tan ko wayni ni henna donc ɓeɗo sukaɓe dañi miijo gam fewnude ko wiyete walla crédi une association dénommée association internationale Riyad donc hunde moƴƴere ɓeɗo sukaɓe poti ko wallede haɓe mbawa ɓamtude koɓe mbaɗata ko aussi onon Télé Mbedda aussi on beltanama jogade ngoɗo miijo c'est genre initiative pour développer et pour innover vraiment ko weltare mawde mi weltima no fewi kadi j'ai quitté Zouérat ko hande garmi avec la fatigue et tout ça ɓe invite kam yomi arɓe mi darde mabɓe jamma o donc minen garmi gaddum participation yam c'est ça ko weltare mawde en tout cas vraiment je suis très content no mbima min hande je peux pas exprimer ma joie laqad farihtu bikum farhan maymuna wa jamila ففي تلك الأمسيات كنا ننتظره حيث شاركوا واكتشفوا يعني هذه الفكرة فكرة جيدة يعني تجتمع القبائل وتجتمع يعني كل ما في هذا البلد يعني شيء جميل والله لقد فرحت ما شاء الله I'm very glad you know merci beaucoup vraiment mi sikki on paami vraiment on no woni manam ɓinguel ñiw ñagantade yo mawɗo ñagante ko yo wuur wadde on nani Mountaga ko haali ko vraiment ene wayno ko woni koye dow ene ɓendi ene famni ne deeƴe hoore saabu so nani o haal kanko woni unité nationale
sabu haali ɗo pularo haali saftore sinno ko saga hay wala waɗata hen sabu ko international mbi hay jonko sa wawina waɗata hen sabu iten mbiɗen ko unité national il faut nen ɗo sa wawi hay ko français kalɗa parce que ko unité nationale. Ouais, bon, mais comme Wolof, je suis dit la Wolof quoi. Dès que Wolof, mais demain t'as galéré quoi. Voilà. Mais après, mais Wolof quoi, parce que Inch'Allah quoi, je vais apprendre et puis tout ça quoi. Non, Telembedde weltanimama enima aya jokku golle jajo merci beaucoup non Telembedde de sik on ji Muntaga on ji yeɓiyankoɓe Telembedde on paami tigi rigui wonko wona e dow mum on paami tigi rigui ɓiɓɓe murtannaɓe foof kawri ɗo ɓiɓɓe murtannaɓe foof kawri ɗo haydara heddaki ɗo ɗum noon Telembedde ne rokka on aadi kadi ɗo e ɓoyde seeɗa Yakare Africa les bataillons blindés bientôt Inch'Allah mixé Mamenara les DJ maximum DJ Yakar Africa no mbaɗon ça va bien Jelly bon ces derniers temps mi nani wiya on jaltini on mixtape o yalti walla so yaltu taw non soit pas encore mais dans le bac nanen lawol inchallah mi ɗiɗi seeɗa kalno kam mixtape mono nanen e mixtape o kalnon kam en makko seeɗa y a pas de souci mixtape o amine préparation déjà min mbaɗi komin mbaɗanno foof procédure ji min ponno dodduɗi fof min dogui ɗum on a réglé tout sawnuji poɗɗi yaltuɗɗi c'est calé déjà nan en place hetti koye promotion somin dogni promotion ha gasi comme ça min jaltin ɗum en mois de mars inchallah bon Oumzo ça va oui ça va bon min mixtape mono il paraît que mo yaltuɗiɗo instant inchallah e min jim andude à valeur de combien de titres bon mixtape bon et peut-être 18 wala 17 bon mi tuwa conclure sur quoi mais 17 18 et don quoi inchallah bon ko mbaɗa haalande mi mixtape o seeɗa tan taw juurani bon inchallah bon mboɗo wiya bon Mauritanie il faut yo pat mixtape o monde entier il faut mixtape o parce que mixtape Yakar Africa wona kecce donc reflet commune sound nana remon parce que onon jeeɗum inchallah et puis ne waɗi titre uji gandanɗa hoorema vraiment ko conscientiser ko people o conscientiser ko Mauritanie vraiment ne waɗi des thèmes ɗi gandanɗa hoorema vraiment amin jiiɗi yimɓe paɗa ɗum et puis keɗo ɗum ça conscientise vraiment wallahi hande jamma hande on jigo international organise mi yiiɗi andude ko jiiɗon hande oɗo jaam so nice min gari déjà min jii spectacle o min tawi ɗo yimɓe ne joue théâtre machallah on a apprécié min jeeɓi tu vois donc initiative o c'est très nice ko leeɗe ɗe à chaque instant yimɓe dillina hunde ne mbaɗa certaine affaire uji invité artiste uji jouɓe théâtre waɗoɓe rap foof ko art quoi ko Mauritanie avancate ko culture o gagnate donc du coup sen dañi à chaque fois invité des programmes uji ɗe gaara ɗe mbaɗa spectacle initié national ke initiative mabɓe one hanga on apprécie beaucoup félicitations vraiment min dernière chose jimmi namdade mon ko hande ko faate mixtape mon ɗo holko jiɗɗon lasde fansuji mon fadde mixtape ɓen gara ɓe mixtape o dans le bac déjà ko paari komin joɓɓi ɗum emin kali ɗum foof nan studio o komin ponno wadde hen fof min mbaɗi hen vraiment heddi tan ko juste min assure promotion pour yaltinde ɗum yimɓeɓe fansuji ɗi min mbiyataɓe ko yooɓe publie reflet yooɓe pammin monde entier ko Yakar Africa nana ara komin prépare le mixtape amen vraiment on a mis tous les ingrédients pour que min réussir quoi donc ɓe essaye publide wadde publication ɓe mbatta publication ha aduna fof tini komin yaltinoɓe mixtape du coup so aduna fof tini komin yaltinoɓe mixtape min jaltini mixtape o inchallah ma welde on est sûr à 100% ko ma welde allah ma feew inchallah kadi on ñaganama no feewi ko mbatton ko yo yaaru yeeso kadi inchallah e padi mixtape o e vraiment provision no mbimam ni tan
eden ɗo par quelques rappeurs kadi wasra wode mo ƴettuɗen ɗo en donc je vous retrouve tout de suite inchallah. donc assalamu aleykum rahmatullahi taala en garti ɗo kadi télé men télé mbedda eɗen kuccite laay sen mbi laay télé mbedda par ce que laay koye nder équipe télé mbedda jeeya donc laay holno jiiruɗa jammaji unité nationale ɗi gandanɗa ɗi hoore ma ɓesgu Mauritanie fof nen hawri ɗo gam mawninde valeur unité nationale e nafoore wonde nder unité nationale holno jiiruɗa ɗum vraiment mbeɗa yiiɗi pammina bandiraɓe nafoore wonde unité nationale saabu leydi wawa ɓamtade taw unité nationale tawaka holko mbiyata aduna e holko mbiyata yiiɓiyankoɓe télé mbedda minen jiɗi nande hen sawto ma par ce que minen keeɓi haqiqa aɗa jogui ko ganduɗa hoore ma aduna o ne sohli ɗum machallah hoore nden assalamu aleykum merci d'abord et merci à télé mbedda donc ɗum ngal namdal vraiment min kam ko haqqe miijam ko paami ɗum ɗo ko liggey mo ganduɗa ko état ga fonno wadde ɗum unité nationale wuuro ngo ne namdi ɗum ene sohli ɗum no feewi c'est le devoir vraiment de l'état ga avant tout donc so tawi association wawi miijade wadde ɗum sukaɓe tokson jeune uji kadi en jiiɗo pas mal de spectacle safalɓe gaari ɗo sarkuleɓe gaari ɗo hardaneɓe halpulereɓe ɗum vraiment ɗum woodi tan ko wiye ko yo Allah yantu hen tan hunde nde ɓeydo fewde sinon ɗum kam vraiment en premier lieu ɗum ko état foti d'abord wadde ɗum quoi mais c'est extraordinaire machallah quoi aɗa laamuji men aɗa laamu men no wayi ene foti gandi laamu men no wayi mais wasata so hono ni ne waɗa kadi mawna ma laamu par ce que laamu ko ma laamu andi tan koko mimmi so yeehi ha memnima tan yama maɓe gar soɓe cohli jomumen maɓe gar gam wallide donc ene wayno ko wayni fotani wayrude wadde ni saabu ko sukaɓe ɓuuri ɗo hewde sukaɓe joguima yiyande wande ni moƴƴude mbeɗa sikki laamu foti wattude hakkille koye sukaɓe saabu sukaɓe jogoto leydi janggo donc min jiiri ɗum minen sa min jogui hen coftal guila takkusan minen ɗo ko andude amen holko woni nafoore unité nationale kadi hebde amen haqiqa waɓe no layen ma gar ɗo vraiment so yimɓe jiiɓe ene gandi neɗɗo ne famɗa e yiide ni kono taw nder woni mawɗi saabu koyeɗe ne kiis gandeji ɗe ne kiis donc aduna o ne sohli kaalon unité nationale holko woni unité nationale saabu won nanom unité nationale taw ganda holko woni unité nationale bon unité nationale ko jiraɗo ko ene yaaji ha maayi unité nationale ene yaaji ene tambi kadi ko heewi kono kam en premier lieu d'abord ene wawi wiyede unité nationale ene wiye goten paagu ɓiɓɓe leydi foof ndenta gona goto jogo fandare wotere ɗum ko développement pays ene nawa leydi nawa société donc no mbinomi nane ni rek a arti hen kadi tu as bien fait par rapport e état o état d'abord kañum foti joude mais so tawi jouani ko fate ɗeɗo gueɗe par exemple parce que l'état c'est nous déjà donc wayni ko sene wodde de temps en temps tan ene wawi vraiment voilà ne wawi état natta hen comme ça ɓeydo fewde voilà mais sinon télé mbedda kadi c'est extraordinaire parce que ko fate ɗeɗo gueɗe ko télé mbedda ko télé men ko télé pour toute la population ah oui bien sûr wallahi wallahi parce que nden haalat yimɓe mbawata yiide mbawata nande oui non atti oɗo kay vraiment o c'est quelqu'un de extraordinaire c'est quelqu'un qui travaille bénévolement o kala ko fate e mbedda omo ara omo waɗa hen émission ji ko nande ɗeɗo gueɗe radio arani télé arani mais télé mbedda ene ara pour participer ɗum c'est extraordinaire vraiment yo Allah naw ɗum yesso te kadi yo yimɓe paam kala ko jiiɗaɓe moƴƴi nder galle koye mbedda ummi koye mbedda ummi bien sûr sabu kala tinɗo ma rewa e mbedda wawa addude bisimilla oui wadde nafoore mbedda eɗen mbawi wiide no heewi wadde so télé wiyama télé mbedda saabu foof koye mbedda kala ko jiiɗa koye mbedda rewata wawade e galle wadde minen ñaago yo yimɓeɓe mbattu hakkille e abonnade e chaîne o saabu chaîne o ne heewi ko woni nder kono noon kala mbo abonnaki wawa andude ko woni ko nder ko vraiment ko animateur télé mbedda ko ganduɗa hoorema ne jogui gueɗal mawgal e nder télé mbedda kadi minen keeɓi expérience son jii ko woni ko ɗo on jii ɗum ɗo vraiment ko hoore liggi ɗum te amo tawa donc télé mbedda ne wonma remercier ene wima ya jokku big up atti big up à tout le monde et c'est extraordinaire donc yiɓen koɓe télé mbedda on jettama
min jarni mon kadi mbiɗa sikki on paami holilaay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa piqué. Oɗon ɗo kon show oɗon play yeah yimɓe puɗɗo min premier conseil so fuɗɗat son pari yimɓe puɗɗo Raston bien sûr big boss yeah ino wawi rap ala kalam komi sible yeso mawɓe ɗo yoɓe baram ɓe waɗi yewi heɗe sagam uni kam no wuri somi mayi tane ngolam king dari yeso mawɓe comme no yimam kande fomi ɓora bijo mum comme no hammam ko jiiɗa piri wadde take ramas laabi ene certi wonɗo yammal so palas gandi kam ɓe sille ɓe metti pak mi carata e tukkudendi koyenig men luppa mafi daga rap yama gere xam mbeɗa waɗa rap aɓe ñama kam bandi man ko min to woni yindam on soɗi cingo men to yoni mamram ɗiɗo mi wawa refte fuuti hoore mum gila nina famdi kadi huɓɓi fere mum jogiɗo waro boyo sentir mbeɗa ñandi mandi wona vampire kaɓene kole yam comme le peinture JVF mo nangi foof hikma entir so nani awo ñama firti jeere wona mbeɗa waɗa rap ɓerde mare bona saɗa wawi rap ɗum ko fumpam mr beɗen time yam comme no ampam JVF to woni ɗo ina yettuga kamɓe foof sonde street lopmaɓe nder port indema windace liste be kam wi yoɓe ka onnoɓe ɗone mbakka prince samin gari maɓe ndo kamɓe foof ɓe poti famde hanke dine alphague pencelani noppi maɓɓe maɓe nani on est avec JBF Open Your Eyes ko sont des rappeurs mo gandanɗa hoorema ils sont talentueux kadi eɓe mbawi koɓe mbaɗata ko bon no mbaɗɗon Mame Sody King Elas bonniwa oui ça va alhamdulillah cool bon min ɓe yiɗi kalno kam seeɗa e gurdam mon oɗon fate rap en fait rap o parce que ko ɗum min guuri c'est pour cela somin noddam min noto c'est pour cela ko ɗum addi amen ɗo addude pour wadde hen participation mum rendude jammo e unité nationale. Ok, bon, vous êtes des rappeurs, machallah, donc on va combattre encore. Mais min gilbam mi yide mon hajon mi yan un mixtape ni rien du tout. Merci kam ane garo inchallah on prépare non yimbe. Ok, mi salmini mon avant tout pour actuellement mi gon koy projet inchallah boyta yalta presque ko hen tan mi goni quoi. Ay kamen gon der ko mi gon koy liggade laydin affaire donc ko lawol mi gon pour actuellement. Bon, Mame Sody King ko mbawɗa haalande min e mixtape gonɗe arɗo yeah en fait donc a namdima kam ɗo komi yiiɗano rokkude yimɓe joni par ce que wonno min jiɗɗo addirde ɗum mais en fait faut que mi haala hen donc emin nder tan emin cuuɗi saɗa liggo faut que ndecca seeɗa c'est pour cela ɗum tagui amen deccude mais won bagage uji min jogui nder inchallah min gonkoye liggade donc eminen label amen tan liggo inchallah donc ça va aller min mbiramon ko nde mais ma on jiiɗum e 2020 inchallah. Bon, Malcolm on est là avec lui. Bon, il paraît qu'on a un mixtape goto nan are lawol ko mbara compande men seeɗa tan e mixtape o Yaro c'est ça ta yettoyade. Ok, c'est Mulo. On est fiers de ça. Mixtape dans le bac, tu vois. Mais Inch'Allah, dans le bac, Woulat Diaw, yo met nop ma fekk do quoi. Mais ko heddi ko hala hewtan mais golle buri hala quoi, tu vois. Surprise ni don vitala no pon non yimbe be surprise. Bon, donc restez branchés, il paraît qu'il y a un mixtape qu'on est là. Connectez-vous dans tous les réseaux sociaux, Inch'Allah, sur Yaltima Telembed Wadandum en exclusivité. Johnny, on est là avec African Soldier, sont des rappeurs, machallah, talentueux. Nous venons de Bogué City, c'est mon ville. Bogué City, machallah, chaud. African Soldier, ça va? Oui, ça va, tu vas bien. Bon, Mine, je voulais savoir un peu, Gundamon Fare Raprim quoi. Ah, yeah. Yo, salam alaikum, mon chalmina, mon nom est Fof. Mon fo, indi mon mayet sori modum. C'est Biruka African Soldier. Ah, oh, yeah, bon. African Soldier, c'est des artistes, rappeurs, boguéens, tu vois.
Ouais, non des rappeurs bëggee machallah bon min be dit andul ya aneji benni dum ala ko mbawden halden mais ko arar yesko est-ce qu'il y a des surprises mo ganduɗa warma African Soldier na prépare ouais inchallah rabbi yalla hokkumen gasdirde année o jam e wonti bonne heureuse année à tout le monde inchallah African Soldier promet du lourd inchallah et 2020 salla jabe inchallah kadi fada inchallah kadi mar handa participer PK 11 un concert de sensibilisation fari international holko mbawanda yimbe international haalde international kadi hol encouragement am jogida encourage de jeune machallah oh yeah bon avant tout ko plaisir kewdo e participe de concert o machallah ça a été et public o min belti mabbe no feewi en plus ko dum do tan yimbe cokli ko dum do way node leydi men de yeso il faut ko potal ngal il faut que enen fof ganden enen fof ken gotum unité nationale wad donc nous ça fait plaisir hande arde do en PK et concert aji barni en merci ok merci beaucoup on jaram dani on est avec Gelzo from Gelzo Hood quel prénom mais mbi yiɗi andi kalno kam seeɗa Gelzo hol programme mo jogui ɗon e année ji garoji inchallah de anen min paye 2020 e o mbiɗi andu est ce que won surprise an jogon ɗon yimɓeɓe yes salam al guys salam al way c'est Gelzo Black Knight est là donc from the hood ba 2020 ba normalement le 18 janvier inchallah min pour yade Dakar 6 inchallah so Allah lamdo jabi ko ɗum min gona de mu à part ça min gon ko programme IP amen donc ko ɗin Afrique min gon 2020 inchallah yara beaucoup de surprise so Allah lamdo jabi quoi inchallah andi ko mbaɗa haalnami programme mo jogui ɗon Dakar 6 c'est sera du lourd quand même yeah okay c'est Black Knight from the hood bon projet du Gelzo Hali fof quoi bon concert le 18 pour soutenir notre grand frère Advice bon en plus on a un programme IP bon qui va sortir bientôt dans 2020 inchallah ça sera du feu quoi ko mbaɗa compandim seeɗa IP jogoɗo arde o no IP en wuli jaw surprise ne ko surprise kalko mbimbe chompon ma mi yawar quoi parce que on ji fon beli no kalko mbimbe chompon ma en welata ɓurte quoi wadde merci beaucoup bon lani eɗen ɗo PK 11 pour participer en le premier anniversaire pour international mi yiɗi andude ko international yiyande mon dal onon ya international ba ko ardi fof min beltima mabɓe quoi dawar ƴettude from the hood waɗa ɗum invité d'honneur e nder programme mabɓe kadi wona premier ɗum ɗo mabɓe donc ko affaire goto fiére amen quoi kadi haala pular mbi tinɗomo kala tinɗum quoi donc ɗum tan woni haala ka min beltimi mabɓe aussi quoi donc ravi d'être là kala taɓe noddame min notor wona quelque chose de plein air rek walla naggam ɗam ko ardi fof ko c'est la famille quoi donc enen fof jiiɗi yummo e baba beltodiren e ko amen unité national ko peace ko weltare tan woni hakkude amen ɓe gaddi amen et puis vraiment min beltimi mabɓe quoi wallah ewa danga am loo si teg donc Sénégal para ko wolof ka darbe ma non man dégguma wolof quoi parce que wolof o waɗɗani quoi mbawa men tan ko kaye lekka surna ɗiɗon affaire uji quoi bon juste Gelzo a tout dit quoi o haali foof way parce que unité nationale d'ailleurs ko ɗumen sohla e pays o quoi kadi vraiment ɓe joui ɗo sketch goto qui m'a touché quoi au profond kadi franchement kadi j'ai aimé quoi bon du courage et big up c'est la famille kala nde ɓe jogui programme so noddi amen commune aroɓe inchallah ok merci beaucoup on jaram mais d'ici là portez-vous bien inchallah ok merci beaucoup ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe télé men télé mbedda sikki ala en gardi hen ha ɗo mbeɗa sikki on jii ko woni ko ɗo hande donc machallah unité nationale vraiment ko ni wayata ɗum noon Eva ene wayno ɗen mbaydira e bandiraɓe eɗen dokkaɓe aadi mbo ɓooyani inchallah e événement goɗɗo taw ko unité nationale taw kadi ko ganduɗa hoorema foof koye dow jaam e kisal taw ala gañodiral ala haare ala duuko donc eɗen dokka bandiraɓe e aadi inchallah ɗo e mois prochain walla ni semaine prochaine ala no wata taw koye télé mon télé mbedda télé mo gandanɗa hoorema o ene waɗa couvrir dendagal événement ji jeunesse Mauritanie ene waɗi événement ene waɗa couvrir dendagal ganduɗa hoorema woni culture woni kala ko ganduɗa hoorema jeunesse ne dillen tan télé mbedda meeɗa hedden caggal ɗon Eva en mbaydodiri e bandiraɓe ha lawol gongol inchallah ye comme no mbiɗa ni tan musidɗam télé mbedda ko ɗum tan woniri ɗo kala événement mo gandanɗa hoorema nane wongo son noddi min tan min nodor en gari jammo gasi bandiraɓe onon jarloɗon jaafo kadi oɗon gatti hakke no feewi e hakke perguitte ɗe foof kadi ko noon neɗɗo timmani non je vous donne rendez-vous notre événement sur notre quartier inchallah d'ici là restez bien soyez bien et n'oubliez pas de vous abonner sur Télé Mbed YouTube
regardez, likez, abonnez-vous et n'oubliez pas la cloche pour avoir toute actualité nouvelle, Inch'Allah. D'ici là, je vous souhaite bonne santé et bonne fin d'année, Inch'Allah. Bye bye.